edje hunde e halanede hunde e nande hunde ko yende hore mum buri dum golle baba jallo gorko mo ngijulon nati wonde ma hamnale mamudu e der aduna hay goto mallaka hen hay goto yettaka hen moni kala ko golle mum chimtate baba jallo directeur laser golle mum jodde pil pil tundri windare wadi wadi addata hali hali golle ngado hala kawtido halede kono kala ko jida welde e yurminade wite ko meedi yettre ko nati baba jallo non ko meedi ko bonani ko dum sabide so tawi a woni ton to jeli job mango e diradi golle makko ne kale dum sabi e der 14 region di fof ko golle makko njangtete hen dum non mo yiddi cioldo ko mosa tamba kunda golle de njudi njubbi njumti kono non fouta serani e halde hala baba jallo directeur laser hande non e der odo saha o mo tawi e der nokku makko woni ngijilon dum sabi de no yettide ne tawno be bi ko ha yomin malama dum tagi galle o yewata ne tawno kanko baba o joddata ko goto o nyamata goto o yarata goto o yahata goto o yewtata goto kala ko dani o mo renda dum de woni njidon wonde bebe gandanda hore mako nyenbe saktobe golle juppude rimbe haltobe nyam golluji renanbe en gonwole e golwole ne ngurduna den ha e gonka men hande dum tagide kala e mabbe jidon hedroko ene sumba ene sajo dum de njidon wonde nyenbe yontabe be do be gandanda hore ma wona jiddo kala be nata inter galle mum ngari salminde baba jallo kettude ko be cette e makko ene sabi gal garagal kanko e delegation makko woni nyalawmaaji tedinirabi ciadaw daabi o ada ari yonnude odo afu ko remarka kala ko iwno e kamo dundu iwe mamudu dundu iwe ali dundu iwe yero dundu tawama nange makko o nyalaw nade bele nange ta banna ta neddo doya nage ta ko hunde banna ta kono bandigal fo tes kanyo mo nyalo awona ni mo marodi ngurdi arreki ni mo ko marodi ndewdi kono parda mo ko bandigal wonda kanda kala ko fonno yoti banna mo kala ko fonno yawade kadanda ya ko ni bi mo nyalo ama sa dal mo ko ni ko do metta do sa jewi ummade le 1er décembre fewde e odo janvier ko perda ko wana bi e perda wana war ma perda perda ran fu ran an sa ga ba national ga bi no ari ko Allah newna ni min kadi jobbi di fo min kawri yen nyalawma mo galle Abdul Bokar yi biro ma ene jogori teddinirde ma o nyalawma o mo tawa bandi ko yende kadi ngari ne tawi min do ni jom go yende ne fof mi se ene wawno wad wad haka sun tawe walla min garani jawade sagala kon Allah fecci en min batti jinda sey jinda kalif ma Allah babu kalif ma Allah ismu babu kalif ma Allah en dam babu babu de nyamli en ko dal sen bi Allah yo Allah yo ben jama amin ya rabbi amin ya rabbi al baraka abdul bahar jodi kon an kada yoni ada wawno tanje ngedo nange mada billil gajal cialo da feñande banden abbar jodde man so be fili yaade da baba ciudura biya baba war ko bawda kanko nani de lamidum ko dum andande mayar anda wa kam lamu ko bi da baba ko yo da banne baba ni super ma karo ni banne ni wonno ko fayru ko ko dem ko fayru baba jaram bande en fo njebane o nyalawma njawdo njawno da dum tigguda o nyalawma kadi nawda dum mali galle ciarum war babali galle war ngiilon mo ngiilon fo rendi o galle itimo do ngiilon nandi mo kayde o artison ko umar ngiilon ngiilon fo rendi o wanta ka yowe umar babali o wanta ka yowe umar kan ala o yidi san ko yowe umar ngiilon o woni umar ngiilon fo o lomta ni ngiilon place bi fo
o yoni zon fodde mon o nyalawma ziyara yonti a jonti kada jom gallema on jaadi kada dama hol sabab ad sen ya en ma ngoda waya den jabe hol bon barab jan ko en yetti yalla so fande sey kan min belti mo wuro ngo fo welti kido lekki ki cakkina o mandi lafu daani wonde andi wuro ngo fo lu welti ni de wata sey le 25 le 23 le 24 le 25 wono hande ko le 6 jango ko le 7 le 8 nde bin ngari biro baba jallo ngijilon ne leli minde kongol korol baba jabim modo yeso modo cagal modo faddo ko woni yeso modo pousse cagal ay jango ala fawa s'il vous plaît jabra ala ko buya ngonda yeso amen ngonda cagal amen nde min kalan ma ko jeyda ko nyalam wandi yida mi wirti mi wadi hen fodde mon e foddam 1 million francs CFA nan en mi bi haldu ko be barru ko ko on go wuro jiri 1 million francs CFA nan kono non ko man fo mi le pousse ko ni no way ñonuda ngiñilon ñonuda min minen nelado bi sonbe hay goor amen hootan gappule dum na ngama be yoyo ne wonno saare dima fo mu so tawi dima o bonani sa faye hoode gappule mo no be ambe be yoyo o yoni ko tawa ko so won ko wili may ra goor anda so won ko metti may goor anda won limay nam police ne wonno ko wuji fawanda minen so Allah jabi so nyalamo yonti mami umma Dakar mi arami dardo e mon nyalamo gas so tawi lambe mon ngari so lambe mabbe ngari lambe mon ngara so yonta mabbe mon ngari yonta mon ngara so bonbe badi mabbe ngari bonta mon ngara si ay bi mi na ci tamak mi ngoni bon baari wi lo e amad baati ga ngoni ngoni video on bi babu yalla ci yalla rakki sa yalla hokk ko nokko be bande wota yi min non ganda yam woto min yi min jur moma so yi min ande amen tawala la ko bawon dal so min ji ma yur min min jur mama tawa ala wallah sallallahu alaihi wa sallam holle dum ne amin be amin ya go alla goto didi funebe fatima da binta tati kaaje kaatane nay en di dagge joy wakkuji alla jeegom da ci asmaaw jeedi di jaldi alla jeedi kaaje taaji da kaaba jeena fetu makare pay madina sappo ko timmodo annabaabe on jeewu ci fo tooro amin jallo dum do min badi do passage salminde dum dum no galli simbol bande o le yoni ni lo o wino ma wati bi do juude makoy koy nok fo wadi on el dingi don di ton maro temi di salma on el dingi don 25 bidon ti bi on el dingi don temedi joy paquet sugar on el dingi don ko naaji di di putel diyam on el dingi don chapande nay carton kosam hanki ko sa hanki ni to o mo ni dingi do 10 million wala wala hanki boye kono bado fijirde kay so wadi o do base en anda wadi ko jibinde president wala president la mari wadi ala ko jibinde president ko wi non ko 75 600 million ko la kare min ni wi do sabo non dindi kala ko dindi nda on dindi idjam on dindi enda on dindi yonta on dindi gandal ngal on dindi lamu on ko resni mako fudo fo jalo feñi tamba allah yalla ma tamba ko ndaw ko makki resni mako fudo fo sedi sergal fo sedi won dum tagi nyande ne o joji en wodi suko goto haali wi baba national wallahi ko ndiye baba ngi lon
o wi yo ko ne nani pio leader na fa o wana mo ngel yo mi moro o mo mi nani djiji sawto o mi nani sawto o mi der halan mi be won suga wi non o no min bi bismillah kotani anan ko babi anan mere wasiyo maano ko alla feccuma e nyenyago tiagal ngul woto en pot ara borni pal itala jabi en pot tiagal ngul ara borni pal jabi kala do ndarida yota ngoda ko joro ke tu inshallah jabi ay nyenya ko tay din dore nyenyo ko ko digere ko a taron ne mo ngarda wa anda kanye so tay haali an sa haali kongol ma goto le pulaa a sauti ma ne to fone andi wodi an en andi wodi hubi nyenye kono tino won nyenye jabi ko ko banno ya ko ja won do ko mama e ko mama ni tal tal mama sa do tal e ko mama ama tal ko ne kadi ko ba abdu bora bismillah man ni ba min natti wudde tettinde non bari ngarda ko baba jallu jinda an kam min tettinde ko jinda an min tettinde ne wan non ko ne ada ma do fota ko mahmud gunam ndiwi do non salminde ma min ndiwi do hesitinde yiyande hakunde meden yo en ko yiyonde اللهم صل على رسول الله قول يافو نون سو تاي وول فيك على فرك راه اوكي ولا الاكشن هذه صار لك قصه ولا ودي جينا بام بين فرا حال بكم جينا بام كو بابا من باسكو مولا من افدم كان مي نجي كونغولا من دونك مي سو روان دي مابين على دو حال كون نون سو تاي تي دي ينام يو حمي ماي بسم الله الرحمن الرحيم ko tay ko bab jallo halde so mo tay batta so mi halna gayda sofal alhamdulillah rabbil alamin sekene da sorti ngidiron koy makko fuddi seki a sorti seki a sorti seki a sorti neldi faraysi neldi gidiron rokki face a face do men jindir foko dokal jinda ko sedde o jinda ko sedde mi meda yindire babam hebare mujuna nyogas lawol gorol noddimi do de dembe jeri sanki koy kam labbu an pourquoi avieta woy avieta bim babo ina bim gorko majjade gorko yit oron majji bidi kat kat oron majji bidi gal dakar o wona jal din hoti la gorko ndo waya dimi do de jiri fo de mbadde fodde jal andi ko tan rewde ma jodu ya be jal mi reeti 50 do ngadaw jeray nam dum ko tan ko dakar bi jogi jaw o isal jogi jaw ay sunu plan ala o ya no dum bab jal buje mi ñam mi bab jal mi nam di place woti al gal goro so tay so lay be jaja ma jaday ma kam no wuti hay wallaw ko jippi mi do ko jindan tawa o wi kam est ce ni vraiment telephone on ne wadi biim dimu kan tan den gel o wona jalti o fiyam ci ma tarou ner o wi kam ya jep dan giro porta dum mi do fala so rokam ci ma tarou ner so tay mi ngi jola daga ko jogo roket baba yalla jumu ngur lam yalla humtu hajuma humtu haju do fof kalif ma alla bande non deej tin non banden be sat nafabe nafbe ko nafde ka baba jallo peña nafabe bas nafde da suuda won yimbe nundani ubbobe neema wallahi sa rokko ha rokko booli min jiya ina ay gandi ka nafo ko ubbobe neema le goti so dokka ma mafa so nungtima kala goddu sa sotto no man tammi ni waram non wuro wo wuro nyenya do ne do foko ndox nyenya koga Allah yo fi ya Allah ay a ande mi jona ke gummi den dagar no dumi o do bi de dakar a ben ka ni nyala mo abdul gohar o we mi no pam day mak o we ande mi jigi fatuma hala yoni mi wona ho jul be mi o we an ma pas fatuma hala fa mi jigi ala koroton ay ni yoni mi maraton do be gatti ko tammi hon jodo taw
mbiɗa andi so wi noon eyyi min joni joni min tommiɗo men ɗo subapa makko mbiɗam mawo hokkitam ko etas mawo hokkitam ko hokkitam ko jonguidiɗam komi tan ndemata gottano tan ko mawo hokkiram bammakko ko giƴam minen pi sadi kam ine foof mawo hokkiram ko dimam omo wale jaam cimmi waɗi seeɗa ceerton baba jotade kiise debbo noon ko walde gorko mo ɓuuri ata ayi jogoɗa milliard kon ka kiisal saɗa waalay junngo gorko yo taw nden ɓorimi a sorti makko e yesso bande en bandiko en e yesso bandamen kamɓe foof ko en daari bandamen ɓe gandi kanko waɗi bandiko ɓe gandi kanko waɗi kan jarama baba jarama yallah ruwima noon jinda kalif ma allah baba kalif ma allah baba kalif ma allah sutoro baba kala nde gorko wirti worɓe jeli ko debbo waɗi alawde kala nde gorko wirti worɓe worɓe jeli ko debbo ma walla yumma marode kala nde neɗɗo fiigui ƴumen koye gogui ma woni teddugal yumma walla won teddugal jomfiɗo gorko ne foti tinnade debbo jogiɗo fiɗo gorko ne foti joga tinnade e debbo jogiɗo teddugal mum nde wan noon so neɗɗo yiɗi wirtade koko wirtanno ɗum ko wirtata sa wirti ko wirtanma ko wirtatoɓe wirtanma allahuma salli rasul jinno haalde ɗo on kaali min deftalaɓe so wona baba ko moƴƴo ko jokkowo endam ɗo e wuuro he alamo waɗana no no ama taal wi noon mboɗo yaadi hen saɗa hokka yo feeña par ce que won hokke reɓe tan waɗe weef janggo e jaam ene ndewa ɗon ene kaala ko hay goto famata kono sa hokki ha waɗi signal so jomum wino haala minen emin mbawi jabade minen emin beltanima Mamadou Tall emin beltani famille moon o par ce que ala fo ɗo cidduɗo e gueɗe baba ala mi mbawa kala to dandi ɗon son kaali o kalan baba woɗi surtout min Mamadou Sy saɗa yaade ene wiye waɗa moƴɗo aɗa foti weltade sa wonjawa sakko service so wiyama on waɗi ko boni tan sa renaki bonan nde on minen noon min mbawa yettemo kadi min mbawa ko waɗata windaɗo abonné ñoƴƴuɗon windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi sa ñoƴƴi